mbokki Sénégal mbokki àdduna rawatina yéen waa diaspora bi añu leen di yégal ni jaaxle jeex na ak Ndiaye Immo waaw Ndiaye Immo dafa ñëw ngir taxaw leen ci lépp lu jëm ci wàllum vente de terrain de 150 mètres carrés 200 mètres carrés à 300 mètres carrés ci anam bu xéwale te yemul ci loolu Ndiaye Immo daf lay accompagner ci wàllum tabax toppal la say papier ba mu leer nañ kaay ma wax la les terrains sont disponibles à Bambilor boo jugee Dakar c'est juste à l'entrée bu dee zone de Diender bi sorti Bambilor te Ndiaye Immo nag terrain yi sori bu dara ak route nationale bi pour ay villas yu garantie sol dior non inondable déjà habité seet sil gaaw Ndiaye Immo pour plus d'informations contactez-nous au 77 267 03 33 ak Ndiaye Immo jaaxle jeex na. ne wuli noon hannde no wuli min de dow balɗe fof mi hoorani wanma hoorde kadi jonde ɗo ɗo mette gonɗo e galle o hannde holɗen mette kadi ya woni nder galle ma kadi ya dañ mette wallahi min de nder galle o yaasin mbami comme no location ni ko ɗum tagno jaltumi jaami luwi jeewoyde suudu ɗum ko ƴeewoyta suudu ko woni mo ƴeewanta suudu mboɗo egga mboɗo egga e galle o yaro haal kadi ko wonata haal ko amnoto ɗen yani ya woni nder galle ma mbiyaɗo egga holno ɗum wawi wonir ɗum ɗon woni haala ka no neɗɗo jogirta galle mum yaha ha hoɓɓe fatnamo e galle mum so wona bamma ayen naggam en fawi kam mette mo gondumi o hoɓɓe an aɗa jogui galle ma koɗo tawi andanno koɗo ara e galle o fatna o hoota o wiya o fatna kono koɗo ara e galle fatna joom galle mum joom galle ha joom galle wattoyi taƴi korko mum yonani oɗon continue oɗon fatna ha jomum watti yiilade mi suwa dañde somi dañi hay sambour komi jaho mi sohlani hay salmo beewa yero wonko ganduɗa wonata wonko ganduɗa kadi deƴata e hakkille so are ya walde noon kay walata noon komo ala hiran an kay wawa wonde e galle ma jeeya galle ma mbiyaɗa yaltaɗo luuya ɗum kay wawata gasde annene haala ko wonata so wona bamma fanni kam e galle o ari aɓe tuuma mbiye ko guelam mo ketti te min o boy somi nobino ɗum bamma heɓata deuxiémement bamma wona julɗo e lewru korko comment no gérirta e lewru korko sakade resa yaro wiyata no kay koɗo are galle fatnama koɗo hooti koɗo ara e galle fatni joom galle ha joom galle no egga c'est les première fois mi yiyaɗum te ko ndima kam yaltinima par ce que neɗɗo a wiyat ɗum yalta o faama a yaltinima o yalta kono neɗɗo mbiya ɗum yalta o wima mi yaltani min komi dimo ko rimbeji sappo e jeeɗiɗo jibinimi min babam ko dimo nenam ko dimo mi anda so wona ko faade ko dimo warata joni noon min ndema kam woni ko rokkanimi ni mboɗo jooɗo e galle mboɗo fino mboɗo huccita e jeeɗo jeese ɗi ganduɗa surtout yeeso bamma somi yii ɗum waya comme no jiyatmi tan ko montagne volcan eyyi joni an ko muñƴa ko ɓuuri hewde korko ala ko heddi hen sona yontere wotere ko muñɗa ko ɓurani hewde korko ala ko heddi hen so wona yontere wotere a wawa ronde bamma nawa ɗum galle ma so jaɓino nden min jeehino ko ɓooy nden gallata bamma ko sinno ko sago nden tere wayata bamma ko wiwere no garda aɗa andi an probléme ma woni yewtere ma woɗɗoyta saabu ko wiyete ko tan safani sukara mi safani kono taade ko noon an safi sukara min mbami tan ko haalde eyyi an safi sukara so tawi no wonino ko laɓam hirsanno tawno reweyam ɓooyi way goppi ɗum ɗon so laɓam hirsanno tigi oɗon jooɗo oɗon mbaɗa ko mbaɗa toon ko so yimɓe kaali mbiya laɓam hirsanno son jooɗi joni on jeeyanima e galle o jeewon ñaame galle o toilette o ñaame ɗum fooso jaare ko woni e fooso ñaame ko woni e fooso ñaame bâtiment o ñaame hay fees mo joɗɗa o sa welama jettu ñaama c'est ça ana sellani ko haqqille ma on jawmi a ɓoyata wadde jaam ɗum ɗo Aïdara ajji ɗum
Aysara nay dawala hol nodduɓe kadi woɓɓe e gallam mi anda ɓe toɓe gummi kadi Aysara ko wana to gonɗa ko wananno ko tan ko ɗum woodi hande komi garɗo tan welna ɗum dar ko codanmami jakkude yo pombe terre ayi ayi ala hay ay ƴiyal ala hen waɗum suppu noon suppu woppo mi sa'anma ɗum ala kadi caago ngol saha ñiiƴe no calo waɗum suppu tan gussa poobaro no feewi d' accord noon mbaɗanmi poobaro no feewi d' accord poobaro no feewi Aysata non immini tolla soggo ma joom galle ma o fii kam womere e dande ha janmi Aysata baɗɗimi ɗo ay on ñalawma somi tawanoma ko woni fof no wawno kam hen heɓde wallahi wona wallahi way ɗum ɗon fof min woppi mi yaafi moom ha juul oɗo galle min so laaɓino kam sam ariɗo kam bareteɗo kam kirseteɗo mi arat ga gaari mawde sababude ma sababude yero neɗɗo sa añi ɗum a rokkata ɗum ɓiye mukko e aduna a mbi gañoma rokkatama ɓiye ko innirtama ɓiɗɗo innirtama ɓiɗɗo kala dukkuɗomo ɓiɗɗo on no yinma wallahi on wona gaño kam jiɗo mbajoɗamo yo artir haqqille makko min ɗum tawi hanki on fonno kam woppatami yalta galle o mukko e aduna nda no gurdiranmi ni o saaha e o galle o Aysata welani no muusi welani nda wawa wonde ɗe ese jagguma ennemi ma wallahi min wona ennemi yen mukko e aduna saabu han sa jibini ɓiya goto dokka ɗum mbo kooliɗa emo jiɗɗa emo jañɗa yakar e mum saabu a yiiɗi jañ goɗɗo ɓiɗɗo gorko saabu han kala mo dokkuɗa ɓiyum tan wonti hankkadi ɓiya wadde wawino waɗirde no goɗɗum mais baba an ɓuuri ɗum labde reedu an ɓuuri ɗum moƴƴude yewo haala ka woni ɗo mais o wayani noon muñan ɗum seeɗa tan gorko gasi ha paari dara mi yaha mi sa'anma ɗum ɗo mi fewnanma walla mi waɗanma suppu ha fewa mi addanma oɗo tikku Aysata aɗan ko tawi no muusa kam ɗum so fuutankoɓe tini ɗum mombi ɓe gandi ɗum dacca national ayi ogo ha jagui jaam weeli ɓe mbanno pétition mawɓe jooɗi mbi yero ko puyɗo nen fiya mawɓe nen wujja bey janen hay goto to rokku ɗum ɓeeyo ko an tan dari min waɗi révolte tan day min komi calinoɗo mbanmi révolte kam a natat hen a naata hen tan walle karmodiren wonano siftora ɗum ɗo mbanmi révolte mbiɗa kam baba mi natta hen mbimi sa natani hen karmodiren eyyi saabu min jinnomi ko Serigne Gueye Zas kamin jinno mbiɗa kam mukka ɗum ɗon hande so ala Salamu alaikum. Le petit yero. Buri moli Allah mi wona poti ma mi wona a wona garawa mi wona poti ma in sekkondirani dum mais c'est quoi le problème non affaire de sukuño sekkondirene sukuño woni holdum yima ñama ko ñamonnoɗa ko ñama fof wona jetti boyo wona ɗum tan wonno anniyoma a ari an amadou an wona dimo par ce que déjà an garda jippuɗa ko galleyama garda mi teddinma waɗanma fof ara waɗami affaire sukkuñaɓe ni non onon gona dimo wallahi vraiment je suis les pitié quoi mais min yero amin aɗa jalnimi quoi ɗon mbiyatamoɗo jalni non aɗa ci aɗa jalni mais an boy mo kalta o est ce que miɗa andi boyo ko boy ma est ce que miɗa présente ko boyo ko boy ma mais min somi yi boyo mi naata e boyo mi andani ko boy ma ɗum waɗi nanmi hen kadi et puis an yero oɗo boy wona size ma
oto witam non attends mi hantiran No, oto witam non oto witam boy non attends wona size ma boyo ɓurani mi wonde gorko ala capacité jogaɗo oɗo ɓurani mi boy wonde gorko déjà boyo an situation ma yara noon oto situation e mbaɗa faami boy so naati ɗo e galle ma he ɓoyata ɗo en par ce que min mbaɗa anduma mais ayno mbaɓe min pas nice guirɗami ɗum déjà min mi toppitama toon no hannirta ni donc neɗɗo il faut gattira hakkille ma aɗa jorro ñamde hunde goɗɗo ñaami a yiɗaka komin ñaam min yiɗa ñamde nde ñaamide ɗum nice on probléme ade ñakki fayde quoi vraiment vraiment ade ñakki fayde non walla je biwno kandidani an babiraɗo fuɗɗo aɗa wiya woyi boyo nice ka babiraɗo boyo wona size ma et puis ɗum ko konngol sukaɓe an ka babiraɗo jimmi ko ndekla somi regla sa rehi cukalel odde cukalel par ce que boyo ko jiimi mum ko an a wawi yiɗɗume makko holɗum a faami de ɗum tahi kala ko jiiɗa mi yi min woppiri ɗum noon non kala ko jiiɗa toon mi yi min woppiri ɗum okki noon woni gadi gasi voilà c'est natti ça wonde ñamande ma ko keddam e natti wonde ñamande ma aɗa kedde ma mais a woppi keddam ay gorko sa woppi debbo tan goppanɗa ko worɓe mo ƴewata ok d' accord mo ƴewata min addimi ɗo toon ko jaam addanimi ɗo bone ayi neɗɗo jiita ɗum ɗo ayi galle gummimi mais sa yi kam to ande c'est nice haydara man kaari ko ƴewata jiɗum sa yi neɗɗo ne ara ɗo e galle hamin ngara e ma ko pour yidde ɓeydema baraji mais pas pour minen a faami min min donkaɗo min goni min donkani komin ñaami min donkani komin yari artir hakkille ma o je ne gartirai pas hein je ne gartirai pas si tu attires pas hakkille ma nous on va faire attirer ton hakkille ça c'est des Hein? mensonges de vieux oui voyou ah ouais tout le temps toujours toi là tu es comme ça tu ne saches pas rien mais le homme n'a pas hein joni korko gasa et puis Il faut qu'est-ce que ça c'est toi qui devrais parler Hein? c'est toi qui devrais fou que tu parler es c'est toi qui hein devrais gambo que tu es ouais Paul yeso tu es toi tu es connu rien vraiment ni ko jilornomi ni mi dañata Oh. perturbateur o wari yam do en o wari omo fiyami boy omo dosami holludemi weyi ko desdo keso ko jombaji ko waɗi ni yo woppam tutmi tranquille yo woppam Est-ce que ça va? non ça va yo woppam mi haldani e mabɓe yo woppam On jaldaɗo goto probléme. o ari mi amin daldi probléme par ce que o ari omo Probléme wiyami ade. boyi naggam iwi jeeri faare walo mboro loote mboro waɗane ni mboro waɗa ko waɗante je me fou ala ko debbo o wawi waɗandemo ka waɗanani men suudu ala ko ande debbo o komi andani ɗum Ande miɗano. est ce que a faami no mbirumami Miɗano. mboro mooli allah Yero kañum kam on jaltano probléme. Gila resi debbo ma o hen hol debbo ma o ko wiidemi debbo ma ko debbo o mo jinnoɗa. min wima mboɗo yiidu noon aɗa min mi haalani ɗum babum kalan mi haala mum an babum an hono mbirtuɗo a baba mo salminani ɗum ari ina mo salmina ala ka ɗum hen an est ce que ça va yero min komi janoɗo jeere gartuɓe nangue wuuli mboɗo fofti yero hoto addanam probléme haren ko kalantuma mi régla hoore ma itta ni no mbaɗa change yero change yero yulla jaam yero galleji fof ko jaam ɗen goni ha heddi gallam o yero ittuni gartira hakkille ma anani okka yimɓe jaam baba man kadi ko mawɗo wonko o weƴani hen okka yimɓe jaam okka hoɗɓe ma jaam mi haalni ɗum noon ɗon kaddumima min mi haalanima haala bamma haala oɗo kalantuma min waddi hen baba sabu ɓiɗɗo fof ko babiraɓam anani babam oyi ko min gelmi ɓe gari ɗo gila ƴetti debbo ma ha joni a ala jaam joni noon jagga babam takka hen babam ko maydo joni noon ala ko heddani wi ko tawde a luyoyat kañum o yalta galle o te yero ñande yalti galle o ñamman yaltat galle o ñande babam ƴetti oto hucci fuuta ñamma kala ko joguinomi e suuda mi nawa ɗum haɗani noon somi nawi fof ko less lelot feram oɗo karo lelotɗa hoto addanam goto probléme komi ɗanoto noon mi haalnima noon ko gandumi ko ittani haɗa ƴuufi gaɓɓude tan mi haalnima noon marim fofto ya jehen foftoyden c'est minimum non hokkimi yahami yakin on yakino
e yaakino a wirama jakinɗa ha dow tali maha hedde gendarmerie to joɗɗa toon sa welama goto waɗo ɗanade ñalawma goto waɗo ɗanade ñalawma o yo Allah muslamo o ami koko wallahi mi jooda ami koko ñam fo Allah ne seedi mi haali yoɓe ñam galle o wallahi ñaame galle o sa geddide hatta men ñaam mi ñamade ñaame galle o kono kono onon foftino koye mon bonde puyɗe ay sohno min ɗo kon ɗo ay ɗiɗo liɗɗi ko jimmi ɗum ko ɗum ko min soodi ɗum ko nen onon kam yiyata ko nen yiyata wat gueɗe neɗɗo an kanko woni gonga makko mama e haqqille tan funtodira e makko o sellani walla o holko wondi mama he anne fuyta ko noon min soodi foodi ñamde ko min soodi ñamde resto min soodi oɗo resto ko ono ñamde ko ñamde ko ɗum jojini mon e galle o ara yejjiti warga wargam resto warga mami walle dattuɓe joggi warname poos warname poos mama he a jeewani warname sees poos ato ɓoti resto ato ɓoti resto Nia Imo, votre agence immobilière, vous propose des parcelles à 150 mètres carrés, disponibles avec un emplacement stratégique, calme et déjà valorisé, situé à Bambilor, derrière Cité Comico 5. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 267 03 33.